أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Musidɓe an julɓe tedduɓe, teddirɓe diina, kala ka wawɗo wonde e hoore aduna Allah on fow, aray musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles. Salminayi on salminago diina, salminago l'islam, salminago yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗa kala wonɓe e heɗitade e ndaroyeyɓe e feƴƴinayɓe jeyaɓe yimɓe aljanna, ittana on andeji keneji e gundoji, okka on battane moƴƴo. Haray en fotti ka page meɗen Facebook Lawol Kisal ɗo, inchallahu no wowiri non. Haray ñande ɓe ñande à partir de 20 heures, darsu meɗen ko yowdiri kon fi laaɓal ka juulirde meɗen ɗo Masjidu Ibadurrahman Laken e nder Bruxelles. Haray inchallahu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maaki du'a musidɗo ma e ɓawo makko haray koko jaaboto. Haray ado e natande yewtere nden, haray hande ko yewteten ɗo ko fi waɗɗinayɗi longal ɗin, toɓɓere aranere nden. Ɗiɗaɓuru ɗum kay ko honɗum e honɗum kadi kala tawata kala wonduɗo e longal haray o hana waɗugol ɗin ɗon. Toɓɓere tataɓere nden inchallahu ko honɗum e honɗum hana lotanede longal hara koko yiɗa. Haray ko ɗe toɓɓe ɗo tati inchallah woni ko yewteten hande. Yo Allah hawrinen ko yaadi e deftere Allah e sunna nelaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam. Ko adi mi natande nde yewtere ɗo, nelaɗo sallam maaki sa du'anike musidɗo ma e ɓawo makko Allah jaabinay ɗum. Haray bandirawo meɗen goto maketeɗo Aminatu Diallo, haray arnoɗo jangugol ma arɗo jangugol e nder leydi Maroc, arnoɗo ɗaɓɓugol gandal. Fii ko wa'ata nafirgol leydi makko, o nafa yimɓe makko, o nafa leñol makko, o nafa diina l'islam. Haray Allah no jarribori mo nawnare, himo du'a waɗugol opération, mo tori julɓe Allah ɓen fof du'a. En torike Rabbul Ibadi on, wawɗo on mo ronkata, jogiiɗo cellal. Ndikkinnoɗo Annabi Ayyuba, yo Allah ndikkin mo, feƴƴina opération e hoore jam moƴƴere, ya Rabbal Alamin. Ala wawɗo ɗum si wona Allah, o yowi waɗowo ɗum, o yoni waɗowo ɗum. Yo Allah ndikkin on bandirawo meɗen ɗon, wondude e kala bandiraɓe meɗen, e musidɓe meɗen, nawnuɓe e hoore aduna Allah on fop, ya Rabbal Alamin. Haray mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, torra mo inɗe makko ɗen fof, e sifaji makko ɗen, e inde makko ɓurde mawnude nden. Yo Allah on feƴƴin opération e hoore jam moƴƴere, waɗa musendi fukkirndi bakkatu, waɗa cellal ngal ɓantirngal darja, waɗa gandal ko woni yehi ɗaɓɓugol kon, okkora mo gandal e faamu e miijoji moƴƴi, hara ko nafira julɓe ɓen fop, ya Rabbal Alamin, ma ko nafira ɓiɓɓe lagine fop, innahu waliyu zalika wal qadiru alayh. Si ɗum ɗon feƴƴi, musidɓe julɓe tedduɓe, mujibatul ghusli, ko honɗum e honɗum woni ko waɗɗinta goɗɗo longal. Tawata si tawi ɗum ɗon heɓima, haray a duwama lootagol longal. Go'o ko khurujul mani. Si mani yo yalti e goɗɗo, haray hande kadi longal waɗɗike mo, yo looto longal si o waɗa dewal. Kala dewal ngal o waɗata hande kadi, himo du'a lootade longal ha gasa taw, on say noon si o waɗa ngal dewal ɗon. Ko ɗum woni toɓɓere aranere nde. Ɗiɗaɓi ɗiɗaɓen ko jebbilagol kefir, islamul kafir, si neɗɗo mo wonano julɗo, o woni julɗo hande kadi o naati ka diina, karamokoɓe ɓurɓe ɗuɗde ɓen ko ɓe maaki, haray oɗo hino waɗɗimo kankande o loototo longal. Ko oɗo woni ɗiɗaɓo. Tati, wo ko annaqa'u minal haydi, wo ko laaɓugol e fiilayeeru. Sonnaajo kadi Allah no waɗani mo ƴiiƴan iwayɗan e makko lewru be lewru. Nde wootere ma laabi ɗiɗi. No waawi wonde laabi ɗiɗi, no waawi wonde kadi nde wootere. Jooni noon so laaɓi e ɗan ƴiiƴan ɗon, haray hannde kadi waɗɗike mo nde o loototo longal. Si ɗum ɗon feƴƴi, annaqa'u minan nifas, laaɓugol kadi e ƴiiƴan ɓesungo. Ƴiiƴan ɓesungo ko ƴiiƴan tawata si on tigi jibini. Hiɗan ara balɗe 30, balɗe 40, haa balɗe 60, no konngudi karamokoɓe. Kono ko ɓuri e yaareede kon ko balɗe 40. Ka sonnaajo fiiliiɗo ɗa, ko ɓuri heewde ko balɗe 7. Si wonaa tawata fewndo ɗo ɓay lekkele no ƴetteede, no pertrevide moƴƴa moƴƴa fii sonnaaɓe ɓen, kono en yewtoyay ɗum ɗon moƴƴa fii yeeso mum, ɓay fii fiilayeeru ndu no arde yeeso. En yewtoyay ton, inchallahu, en alaa e hawjude. Haray ko ɗum woni nayaɓun kun, mi inni aranun kun ko honɗum? Ko yaltugol maniyu. Ɗiɗaɓun ɗum ko so tawi mo wonano julɗo, naati ka diina l'islam, ɗen haani mo lootugol longal. Tati on sonnaajo, si o gayni fiilaade lewru makko ndun, haray mo haani lootaade longal. Nayaɓun kun ko honɗum? Si sonnaajo o jibini, haray o laaɓi kadi oɗo kay mo haani lootaade longal, ɗo woni nayi. Jowaɓun ko honɗum? Wo ko iltiqa'u alkhitanayni, ko memindirgol teddinaaɗi ɗin ɗiɗi. Bi ma'ana fii yo laaɓira seeɗa yaafo ɗon tedduɓe an, awraaji ɗin ɗiɗi, sunninaaɗi ɗin ɗiɗi, si ɗi memindiri haray longal waɗɗike ɗi ɗiɗino, jom majji ɗi ɗiɗino. Sonnaajo on wo, duhiiɗo on wo. Ɓe yiidi, ɓe yiida kadi memindiri wo, haray longal waɗɗike mo be maɓɓe. Maniyu yalti yalta, si ɗi memindiri haray longal waɗɗike ɓe ɗiɗo non hande kadi hiɓe haani lootagol longal. Ko ɗum ɗo wonno jowaɓun kun. Haray jeegaɓun kun ko honɗum? Ko mawtul muslim ghayru shahid. Si julɗo maayi, hara wona o yanɗo shahid, no waɗɗi en enen kadi ye lootumo longal. Ye lootumo longal, ko ɗum wiyete fewnugol ngol. Sa yehi lootugol fure, miracle ala ton, kono longal lootorte non, ko non fure on kadi woni ko o lootirte. Haray ko ɗiɗo piiji jeego woni ko waɗɗinta longal. Hara ko obligatoire be on tigi o looto. Hara ko obligatoire ko be itta ɗum ɗon si tawi dewal ma ngal wawa ƴettede. Mi fillitoɗi. Go'o, si maniyu yalti e on tigi. Ɗiɗi, si goɗɗo silmi o naati ka diina. Tati, si awraaji teddinaaɗi ɗin ɗiɗi memindiri, haray longal waɗɗike. Tati, si tawi julɗo maayi e yehi fewnugol mo. Nayi e joyi, laaɓugol e ƴiiƴan fiilayeeru ma laaɓugol e ƴiiƴan ɓesungo. Haray ɗiɗo jeego waɗɗike mo be lootogol longal. Jon non, neɗɗo wonduɗo e janaaba, ko honɗum e honɗum woni ko o haɗa? Neɗɗo sonnaajo wonɗo e fiilaade, ko honɗum e honɗum woni ko o haɗa? Sonnaajo jibinɗo, o laaɓaari, ko honɗum e honɗum o haɗa, ko honɗum e honɗum woni o haana waɗugol? Jentoɗen moƴƴa. Go'o, as-salatu ko juulugol. Mono wondi e janaaba, o juulata. Si sonnaajo no fiilaade, o juulata. Si sonnaajo no jibini, o laaɓaari, o juulata. Ko résumé on ni. Ɗiɗi, at-tawafu bil bayti. Si goɗɗo kan no wondi e longal, haray o duwaaka wandaade ka suudu Kaaba. Si mo wondi e fiilayeeru, o duwaaka wangaade. Si mo jibini, o laaɓaari, o duwaaka wangagol. No wotton non ka yewtoyten, ko honde tuma sonnaajo hara mo wondi e fiilayeeru makko, o wango. Ɗum ko si tawi hewtoyi taƴi tokkotaako few. Tawata hewti ka o arta. Tawata non hande kadi non o laaɓaari. Hara avion on waataake dirniteede réservation on. Ɗo aray karamukoɓe no inni yo moƴƴintino haa moƴƴa, o haɓɓito haa moƴƴa, o salligo, o yaha o wango. Ɗo haray ad darurat tubihul mahzurat. Si wona ɗum, haray wangagol ka suudu Kaaba no wayi wano wa juulugol, ko woni tun Allah dagini wowlugol siɗa wangaade ka suudu Kaaba. Tati, ko honɗum woni sonnaajo kadi haana waɗugol si tawi hara himo fiili, ma hara himo jibini, ma mo wondi e longal? Wonduɗo e longal, wonduɗo e longal, na de fiiliɗo ma jibinɗo. Mono wondi e longal ko wiyete kon janaba, o duwaka jangugol Alqur'an. Fi honɗum longal ngal hingal wawo ittede heña, ɗa heɓi ngal ɗo, ɗo e bimbi tun hara lootike. Amma si tawi ko fiila yeru ndun ɗon, no wawi ƴettude balɗe jowi, jeego, jeɗɗi, ɗum ɗo fop, ɗo haray on no wawi jangude Qur'an ko woni o memata. Si ko sonnaajo jibinɗo kadi, o duwaka memugol, kono himo wawi jangugol. Surtout fewndo ka technologie on avancé ɗo, tablette ji no woodi, téléphone ji no woodi, ordinateur ji hara hino woodi, ɗiɗo fop ɗa wawi jangude e muɗum. Ko Allah ini, "La yamassuhu", memata de nde Alqur'anare, "illa al-mutahharun", si wona ɓen laaɓuɓe. Amma non jangugol ngol, haray hiɗa wawi jangugol ngol, ko ɓuri e jiccude e konguɗi karamokoɓe. Amma non mushaf on, on ɗon a duwaka mo memude. Haray jowa ɓum kun kadi e wonduɗo e longal, ko wonu hana waɗude al-muks fil masjid, neɓugol ka nder juulirde. Hiɗa wondi e longal, ya naatu joɗoɗa ka nder juulirde, comme si rien n'était. Ɗum ɗon haray hino haɗa, hana, sellata. Amma non si tawi hara ko pour quelque temps, hara ko feƴƴugol, illa abiri sabili, hara ko taƴitugol, hara ma a neɓata noddugol goɗɗo yalta, "Assalamu alaikum", feƴƴoya, haray hino jaɓa. Amma si ko neɓugol nder ton, haray ɗum ɗon wawata sellugol. Amma non si tawi ko sonnaajo, himo fiilaade, joni non himo jogii dars, waɗay ɗo nde wotere nder yontere ka juulirde, ma bayana waɗiray ɗo lewru, ma wotere nder yontere, ma wotere nder lebbi ɗiɗi, hawrodiri nde nyande, ma ceernojo mawɗo hino ari, Tawata nden ñande tun o rewrata ɗon. Karamokoɓe no inni yo moƴƴintino ha moƴƴa, o urnito ha moƴƴa, haray o yaha o heɗito darson, ɗum ɗo wata bonnude. Haray ella ala e ɗum ɗo. Ma si tawi hara ko sonnajo, lekkol jo, examen on hewti, himo fiilade, ma hara himo jibini. Jon non tawata so memari Qur'ana, ma so natari hara ka julide wona jangede, dartugol ngol, ɗum ɗon perdinay mo hitande nden fap. Ɗo haray karamokoɓe no jaɓi, yo ƴettu Qur'ana on o darta, haray ɗum ɗo watamo bonnude. Dalil meɗen e ɗuɗo, Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ñande go, tawi nene Aisha radiyallahu ta'ala, yumma meɗen nene Aisha. Tawi hiɓe fiilade. On sey Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, inni yo ɓe jonnu ɓe ɗon coñcol. Yewtire no, en tout cas, hunde tawata neɗɗo wonɗo e fiilade haalande memugol. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam inni, "Jonnan ɗi coñciɗa, ma jonnan kun alhaali hunɗa." On sey nene Aisha ɓe maaki, "Wo min dey miɗo fiilade." Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Wo fiila yeeru ma ndun wona ka juuɗe ma woni." Ya subhanallah, fiila yeeru ma ndun, ko wonɗa e fiilade kon wona ka juuɗe woni. Jon non ɓay wona ka juuɗe, haray ƴettu jonnalan ko mi landima ya jonnan ko. Ɗum ɗo karmo ko ɓen dallinori, haray hino sella ka on tigi yaha kañum kadi fi jangugol ma fi heɗitagol si ko yewtere d'Islam. Haray ko ɗeɗo toɓɓe ɗiɗi wonno ko wonɗe yewde. Toɓɓere sakkitoro nden, ko honɗum e honɗum haana lootanede longal hara no yiɗa. Hara sa lootike hiɗa mari baraji, sa acci ɗon ko baraji ɗin perduɗa kono dewal ma ngal ngal timmi. Go'o, ko lootanagol juma. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaki kala neɗɗo hoyɗitiɗo hara yo lootano juma. Bi maana kala hellifaɗo yo looto juma. Sa yahay juuloygol juma, haray no laba no yiɗa, ya looto ha moƴƴa si yaha ka juma. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi, ɗiɗaɓum ɗum ko honɗum? Ko lootagol fi harminanagol hajju ma harminanagol umra. Ado a wattade coñci ɗi hajjirta ɗi, haray no yiɗanama kadi ya looto longal. Tati on, ko lootagol fi naatugol Makka. Makka ko leydi ndi Allah teddini, no yiɗa kay sa naata e Makka, haray ko ya looto longal. Haray ko honɗum ka yiɗana lootagol longal? No yiɗa lootagol longal kala nde goɗɗo rendi e sonna muɗum, so faalama fillitagol e nder jemma goto, ma ñalorma goto, ma leer mo ɓe yiidi o, mo faala wattugol ɗiɗaɓum, ma tataɓum, ma nayaɓum, no yiɗa yo looto longal si tawi ɓe yiidita, ma o salligo hino jonna cellal, no jonna doole. Jowi on, ko lootagol longal wonande kala on lootuɗo mayɗo. Si a looti mayɗo, sa looti fure, sa fewni fure, no yiɗanama an fewnuɗo fure on, an kadi ya looto longal. Amma si tawi a rondi fure on, haray no yiɗanama ya salligo. Jeego on ko honɗum? Ko man dafanal mushrik. Ya subhanallah. Yo Allah dandu en en sirku. Yo Allah dandu en en sirkal ngol Allah hara hiɗen andi ma hara hiɗen anda. Yo Allah dandu en kala ko wiyete bone sirku. Wo kala neɗɗo wattinoyɗo neɗɗo sirkowo. Sirkowo maayi, tawata ala ko wattinoya mo si wona an. Sa wattinari mo o ñolay ɗon, o luuɓa ɗon, o lorra ma, o lorra julɓe Allah ɓen. Wo haray waɗɗike hande kadi ya yaw ubboyamo. Jon noon sa wattinoy neɗɗo sirkowo, wo haray no yiɗanama, haray nde loototoɗa an kadi longal. Jeɗɗi on ko hombo kadi yiɗana, ko sonnajo wonɗo e jargade. Yaafo ɗon, bi ma'ana joni, ƴiƴan hino yaltude e makko ala e taƴondirde. Oɗo no yiɗanamo nde o loototo soono be soono o looto longal. Nde o acca kadi ha waɓɓuto on heewa si o yaha o salligo. Si tawi noon o lootike nde wootere, tawi lootagol soono be soonogol sonjaymo, nde wootere on haray hino waawa yonugol. Si feere noon no woodi, ko waɗugol sakko waɓɓuto ɓuri e labeede. Jeetati on ko honɗum? No yiɗa lootagol longal kala neɗɗo si o faɗɗama, o piki crise. O ɗiwtoyi, no yiɗanamo yo yaw o looto longal. Haray no laba ha so lootike. So o lootayi kadi bonnata hay e hunde. Jeenayi on ko honɗum? No yiɗana kadi lootagol longal kala on neɗɗo hombitiɗo. Si a hombitagol ko sunna jeyaɗum e sunna Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Sa yaltini ɗan ƴiƴam bonɗan ɗon e ma'a, no yiɗa hande kadi ya yaw lootoɗa, laɓɓintinoɗa haray ha moƴƴa. Si ɗum ɗo kadi feƴƴi, hino yiɗa kadi loota, yo looto longal kala on lootuɗo keefeero hara o silmi. Hari na o ɗuma, hari na o julɗo. Jon non o silmi, a lootimo, a tindinimo ko honno lootorte, Haray hande kadi oɗo no yiɗanama hande kadi yo looto longal kanko lootuɗo. 11ɓo on, haray ko hombo ghaslul idayni, lootanagol iidije ɗen ɗiɗi no yiɗa. Iidi donkin e iidi suumaye. Si on ti yaha juuloygol iidi, looto ha moƴƴa si yaha juuloygol ngol. 11ɓo on kun e sakkitoron kun, lootagol fi daroyagol Arafa. Si goɗɗo faala daroyaade Arafa, na farilla ko hino yiɗa, ko mustahabbun, koko yiɗa, lootoɗa ha moƴƴa. Haray ɗe lootanɗe 11 ɗo ma 12 ɗe jantiɗen ɗo fop mi fillito, ko hino yiɗa wona farilla. E yewtino dow ga jeegoje ɗen tawata ɗen non ko farilla, ɗe sakkitiɗe ɗo haray koko yiɗa. Haray non musidɓe julɓe tedduɓe, longal no lootorte moko ba fop no haani waawugol ɗum. Lootagol longal ko très simple. No woodi façon ji fof, nooneji buy no longol lootorte. Mi adday noone gooto fii wata yewtere nde njuutu moƴƴa. On tigi nde no naata ka hurgo o anniyoto himo lootaade longal fii huunde kaari. Woɓɓe no inni o fiɓi anniye on wotuma o itti soɓe ɗen e makko. Almuhimmu anniye on kan o waɗete. Joni non, mi fiɓay anniye, miɗo hoyɗiti, miɗo lootaade longal. Ma mi fiɓa anniye, mi gayni wuppude, fiilagol ngol, haray miɗo lootaade longal. Ma miɗo jibinno, mi laaɓi, miɗo lootaade ngal longal. Ma ɗum min e moodi am, ma min e ɓeyngu am, min rendi, miɗo ittude ngal longal ɗo. Sifa wano a ɗiɗo, ma ɗum miɗo faala yaade juuloygol juma, miɗo lootaade longal. Miɗo faala yaade lootanagol iidi, fiɓa ɗum ɗo. Sa fiɓi ɗum ɗon ha a gayni, ka yaasi, ma ɗum nder ton, ɓay ko fiɓugol anniyatu mahalluhal qalb. Anniye place makko nga ka nder ɓernde, wona ko wowlete. Anniye feññintaake hay e nok si wona hara ka hajju. Ka hajju non ɗon a feññinay labbayka Allahumma labbayka hajjan. Allah mi notike ma, mi notike ma fi hajju, mi torike ma jaɓana. Ma labbayka Allahumma labbayka umratan. Allah mi notike ma fi umra, mi torike ma jaɓana. Ɗon o feññinte. Amma luttuɗin fo anniye on ka nder ɓernde ɗo. Fiɓa on anniye ɗo. Loota jongande ma ka wuddu, haa ka koppi nder e ɓaawo. Laabi tati. Si tawi tati o yoni awa, sina ɗum haa ka soɓe ɗen fop gayni iwde. Ɓay tuundi longal fuu ko hakkunde ka wuddu haa ka koppi. Joni non ado mi fuɗɗaade ɗon, haray no yiɗa, sa yahay lootagol longal, ya lootoro taw fuuti e sabunde. Lootoɗa ɗon haa laaɓa pos. Si fuɗɗoɗa non lootagol longal ngal. Ɗon haray newantoma fii lootagol longal ngal. Joni non, sa looti, ha looti ha gayni, lottoɗo longal waɗata sabunde. Loota non jongande ma ka wuddu, haa ka koppi. Laabi tati, si waawi yonugo. Si wona ɗum haa ka soɓe ɗen iwi o. Si a gayni ɗum ɗon, on tigi ƴetta salligi, bi mana loota awra on, haa laaɓa. Si ɗum ɗon gasi, on tigi sooɗo salligo wano goɗɗo salligorta fii juulugol. Si a gayni ɗum ɗon, loota hoore ma nden nder e ɓaawo, laabi tati haa ka daande ɗo. Si a gayni ɗum ɗon, ƴetta sengo ma nyaamo ngon. Loota nder e ɓaawo haa ka koppi, laabi tati. Yiltoɗa ka sengo ma nano, loota nder e ɓaawo haa ka koppi, laabi tati. Si tawi ka wonɗa e lootaade longal ɗon, ndiyan ɗan ɗan deway, sifa ka amen ko naakiri, hande kadi iwa ka ndiyan ɗan dewi ɗon, ɓay ɗan ɗon hay dewɗan ɗan ko tuunuɗan, ko tuundi iwni ndin e ma, yaha loota non hande kadi koyɗe ɗen, jongande ma ka koppi haa ley. Si tawi hara ko sifa ka wonɗen ga, ndiyan ɗan dewata, loota jongande ma ka koppi haa teppe ɗe ley laabi tati, fuɗɗoroɗa koyngal nyamal ngal, sa gayni ɗon arana nanal ngal kay laabi tati. Longal ngal ngal timmiɗo. Farillaaji longal ko anniye on e yirgugol ngol e huuɓintingol ɓanndu ndun fop ndiyam. Ɗiɗo tati, ko be ɗiɗo timma. Joni non, salligi mo salliginoɗa on fewndo fuɗɗotoɗa lootogol longal ngal. Si tawi e nder ko loototoɗa ko, juuɗe ma ɗen memi awra on, haray salligi on boni kono longal ngal bonaari. Si tawi non a memitaaki, ɗon haray hande kadi on salligi ɗon sa faala ko on non juuliroyɗa. Haray non ko ɓuri e laɓeede, ŋuuray ŋatata, wata aru hino udditi hunduko. Sa gayni lootaade fap a yehi sereɗa, salligo salligi timmuɗo, fiya wawoygol juulugol ngol. Si tawi waqtu haray hino fewndi. Haray ko ni ko ɓuri e raɓɓiɗude. Hino lootore non hannde kadi façon ɗiɗaɓo honno. Si a looti a itti soɓe ɗen, yogande ma ka wuddu haa ka koppi, haa gasi. A salligike, a faala fuɗɗoto ka hawre lappa haa memoya ley. Ko woni tun Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no yiɗuno kala golle maɓɓe ɗen ɗe ɓe watta, ɓe fuɗɗora ka ñaamo. Ñamɗinagol e kala huunde. Haray ko ɗon waɗirta parti hum, parti hum. Sa taƴiroyi kadi honno parti, parti lootirɗa non, fii ya waaw hunnditaade fof, haray ella ala. Jooni non, e wowli farillaaji ɗin ka longal ɗo, ko be ɓanndu ndun fof ɓuuɓa, fof yirge e anniya. Sonnaajo non, masalan, si tawi hara jooni o wuppu, hara o wuppu ko wiyetee kon, o gayni fiilagol ma o gayni jibingol, no yiɗaa ko ɓuri e labeede kon, ko ɓuri e moƴƴude kon, yo sancu hoore nden haa ɓay ko nde wootere e nder lewru. Si tawi ka jibingol, o sanca hoore nden, ɓay no gasa ko nde wootere e nder duuɓi 2. Almuhim. Amma non si tawi hara ka fiilayeeru, ɗon na obligatoire. Jooni non ko faale wi'ude kon. Si tawi hara o sanci, o sanca, o waaway contrôle de ndiyam ɗan, haa ɗan mema ka ƴi'al hoore net, foppu ɓuuɓa, foppu yirge, haray na obligatoire, haray hannde kadi be o sanca. Amma non si tawi o mari dutti e ɗum, kala laawol ngol o rewrata, haa hoore nden fof ɓuuɓa, haa foppu yirge laaɓa pos, haray ko ɗum ɗum woni ko ɗaɓɓa kon ka longal. No gerdi o hannde kadi o sanca, o sanca. Jooni non waɗo enen ga, si ta udditi pompon a sorni ɗon hannde kadi ɗo, gasa tappay ɗo haa ɗumanno, wonde kadi sonnaaɓe goo no newaniiɓe, ka ɓe moori ɗon fii lootugol ngol ɓuri so tawi hara hino sanca. Jooni mi fillito, no on ti gerdi o ko sammi sari, ko sakki sari, yo sari enen heɓo tun. O sancu, o sanca, yo eto ton hannde kadi haa ƴi'al hoore ngal ɓuuɓa foppo yirge. Haray ko ɗo wonno ko faanda e muɗum. Haray inchallah, haray ko ɗo wonɗen e daraade, haa janngo kadi so tawi jon janngo jaɓi, inchallah, janngo ko honɗum yewtoyten ko fii taamamuye. Jooni si tawi ndiyan no woodi, en waata salligaade ko honno taamoroyten, ko honɗum sartiji taamamuye, ko hombo haani taamagol, haray inchallah ko ɗum yewtoyten janngo si jon janngo jaɓi, hara o ɗen wooda, si tawi ko aksu mum ka yo Allah taw hara o yaafike en, hara o yeggitaade inchallah waɗangol banndiraawo meɗen on Aminatu Diallo, wonɗo e waɗde opération on inchallahu, haray Maroc, yo Allah on feƴƴin opération hoore jam, ndikkina mo, ndikkina kala nawnɗo julɗo, en torike Allah danda ɓe nawnaɓen, yo Allah yaafo mawɓe men faatiɓe ɓen foppo e kala faatiɓe julɓe, haray neniraaɓe meɗen, haray wonnooɓe Portugal, haray hino faati, miɗo toraniiɓe du'a, yo Allah on yaafo ɓe, yaafo kala faatiiɗo julɗo, yo Allah okku ɓe jannatul firdausil aala. En janngo si jon janngo jaɓi, ko wonnoo ɗo ko musiɗɗo mon Abdallah Diallo ka page meɗen Facebook Laawol Kisal, ka juulirde meɗen Laken Masjid Ibadur Rahman. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.